hande do haray en wiwo non ko tobbe tati marno den non hankin ko dum annonce no de mais finalement en hebi tobbe nay e kuntoy tobbe re aranar den en yewtay ko ko tawata ko hiden andi fe'i gawal man fe'i de gawal do ni e Kounsitel ko tawata haray Donzos ari ton e yino morceau d'introduction meden on do en wadi morceau Fouseni Diallon ka morceau wiete don ko sisse ko hondu wadirde non non o yaydun do ka directement ya famo tobbere dimmere den haray en yewtay fi ko tawata kadi haray alpha konden non neli yimbe Fouta fewndo do wobbe no hammiri telimi le wobbe hari no pita wobbe no telle labbe wana non kanyun kadi modi wen tum Fouta ari ndin haray yimbe hino tombe on neli be tawata haray mo wi ko député be makko wobbe kadi ara ko collaborateur be makko conseiller be makko kondun nabe ben Fouta ko do wonata tobbere men dimmere den tobbere men tammere den ko ko tawata nyallal talata ngal en yi ko feddi don kon ko tawata ray piji buy hawto ndiri gogo taw ko kon ko tawata ray de ngandi feddi gawal don di mel mudun ko ko tawata ray be jetti mesure ji fi covid don haray ko den tobere don wonde ngi yewtude fi mum restriction ji wada di kon du wadi hasidi wada tammel mudun haray ko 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 tawata choggu carburant on nayabun don kande ko tawata ray choggu carburant on yawnama no wirno den no nyande gwari wowlino dun do e koy toppo to so koy tawata no gasa en geray ko juuta no wirde no ngiden fala e direct meden on yo wonu 30 minutes parce que on non tawo be modon ko fokkitu be golle do ni no dawi min kadi ko tumbere jemma do ni mi do ronki ko no gasa o yita wa e deja ka gite ando ko baytun haray fi lady meden din ko choggu ngun jariwo en waday fi mudum haray wedditaaki to haray dem fuddade do mi torike Allah nu yo hawrindina nge sawaba inde yewtere do mi torike mo yo longi nan ko buri e mojjude yo faami on kon ko tawata haray kadi no buri e mojjude to bere meden araner den wiwden iden yewtude kon ko tawata haray feji gawal de ngandi gawal don yi don so be yi morso mo wadden do mo tawata ko Fouseni Diallo yimi mo ko don soke kon woni don soke kon waanyo o yini wo sai goddo sayi don sojo hino wakki kafa madum hino wakki ndagawal jetti finkaare din kanyun kadi lukkiti wo haraya andu ko teewo woni dabude wo sayi don sojo hino wadi torso won ka hore makko imo habbi imo jogiti finkaare makko haraya andu ko teewo woni dabude o yini wo sitawi hara ayi don sojo o hebi kodo katakko futuro on ko do teddudo mo tawata mo hani defande mo tiw wa harayno hani ka o yalta o yaha o dabbano e mo guntew wano non ka nyun kadi ko tumbere jamma mo so hino juuti en yawtata ko ne makko kon fo kon dum woni ko yalti nan dem mo ko kon ko tawata ko tigine no mari on ada on namu mo tawata on haray yimbe ben hibe wada feddeji no to nyenyu be ben no ton ko beben ina ton kanyun kadi wakili beben be tawata ben haray ko sifa wano remobe ko nanditim joni non ka ada manin ka ben hot gine ton don so jon ko teddinado mo tawata on haray si ayi muhimo jinda takogo haray andu ko baaw kullungo woni kono ko ka burure tigitigi woni golle mabbe ne sayi be non hande do e sare katawa tare no andi hina kulle be yalti da bitugol ton hare ko wattango ila moja don hare do ko rabbidi ko ngenden tobbere don onon tawbe on addani me message ji buy panic ji kadi wadi hare fami hay hunde ala bawo addugol be do on gawale Kounsitel sina kon ko tawata nyande go de ngande yewtino do wiuden gine en jong nokku kala ka woni ender la gine ko kamako no woni non pullon si jetti na yi makko din o hammiri terle banan koro ne wolli ma o hammiri farana ma o hammiri gawal ma o hammiri labe ka o hammiri o ko yo jogore wa tawdo haray ko gineenjo haraw wi kaka si tawi non e wi ani dun don pullo o ma futanke jon futi kadi haray manin kajo ma fore se jon so yi wi fore ma hot gine o ari Fouta ko yo ardir kadi Fouta wase kamako wana non kanyun kadi baskuti e jong woni ko landu majo woni ko bagajo woni ko sosojo woni ko migi forijo woni ko chapijo so iwi bas gine wi mike kadi o hammi Fouta maka o hammiri wo e der lagine on ko yo wernire wasaka makwari kono ko honto woni problem on e bedo
katawata on harai hino hani ka hakkil wata ne ila e mudum ka katawata dun kambe ko be wanyobe e hore kadi ko be woni wanyobe kon hibe jogi kadi pinkaje foti hare mo yetti finkari ko sutu ka burure wana on morso wiri do non o yaw da patiw ko ne sibedo be jetti motoji mabbe no be wadirno non e tenere den be mike be ari be hewti gawal e Kounsitel be ari be hiwrike lawol be inni ko imminabe yo be arbe wallito fi wadugol securite ka tawata hare securite deja no no kure hare yildi to den ko fe'i kom ka frontier Guine e Mali ko fe'i ton ko bayre na en jurti video hide ngandi jarnar mu be imminama to yawgol nyinno ya saria ko no be jabbora ko pinkaje ko kure sitaino jogi be tigi depositaire de loi be men no jabbora ma non si ben wado be don imike ari hewti en nokkure de tawto ko nokkure buttunde hare no hani ka wattane ila ardine hakke joni non ko ndun hare famete ngi ko woni baaw dum do ko men humpiti kon i don andi Senegal e la Guinée i be signi ko innete kon protocole militaire non on i don andi fi mudum de ngandi non Guinée Bissau kanyum monsieur Oumarou Ambalo wiuno kanko signata ka signa dun tigi kadi Senegal on ngi de ngandi wi ko la Guinée hawjire dun don signa Senegal kambe dun hina priorité kama joni non alpha yugol mako Senegal be o signi de mudum be be jabali signu de kambe ka assemblée mabbe ratifié ton be yi Oumarou Ambalo kanko kadi himo jogiti ka o jogi non be yi kadi Oumarou Ambalo yehi yidi e Erdogan ka hakkil mako kanko alpha danger no wodi iwri rowo ngon sengolo donc kanko tigi woni ko immini be donsobe yo be yawton be sécuriser na mo frontière o don un message na wadi ngol yimbe ben panique kono haray mi fewtay e kanyum Oumarou Ambalo e kanyum monsieur Macky Sall be ko be do dido mi andina be awyo be wattu ila moja sabu alpha konde no fondi ko loa doni be yedday be inna kambe na kambe ne libe kono ardinen hakkil ko honno be do tawirta be jettay motoji mabbe be lowa carburant e majji be fera lawol iwi hot gine ka be iwi ton sigiri ka anduden do fewndo ndiyan hino wodi hino sajude lawi hino kani be ara be traversa prefecture jidi be traversi fo bimmo be ya habe hewto ya gawal be rewrata o labe ka inna do fewndo do ni covid no wodi iwo ko na kri ko e controle kambe o groupe do fo be yalta be mo be ya ha be hewto ya ton inne humpita ka fi mabbe ma anda ka fi mabbe ka ngala do yore kulle jema dun kare bay na en juti don ande kala ono ndaro be o video wonde mako alpha konde e preparation mako ko prepare kon fi inugol mako haray o attaquer te terleng Guinée Bissau ma Senegal ko dum o woni wadde do ni kanko non o inne mo hebilade do non hare ko fi yo tension wadu ka zone ji ka dun do wadir don yimbe u kondiro e ba ka o imitora don kare yo jama on wattu yila moja moja aina moja ainu gongol non ko hondum si be imike don be ari be sikki ko don be memminirta nyagasi jama on prepare sabu poto poto ko aka gimba la reter le non kun do mari ko miyeto me particulièrement non be lambe do dido excellence Ambalo e excellence Macky hare be do dido bay tum be nana hala fulful de ngam woni yewtu de kan yo be andu ko ko tawata kon kambe be wadali patrouille on ton o wadi dum do fi yo be wonoton an alert be immo be arabe sécuriser frontière on madon a defo kambe tigi be immo be yaha be wado yaton bonnere be immo be arta hare gere watta ni la arabe waddi dirale leede den dido donc yo jama on wattu yila moja aina hara hawjali wadugol goddum nduddita gite moja anda alpha konde o memminike fewndo ka wandi do woni panike wandi o woni acculé ko fewndo do o wadata bonnereji donc yo jama on aina moja sabo fondi o waddi dirale leede den tati tobere dimmere den ko koko tawata haray himo immini emissaire be fewndo do ni Fouta ondari video ba fichier on ko yeyi yewto yi telimile on nani yewtere makko nden ko wi ton kon deja taw so wattani la kon dum be wattiri joni be immini ben non fow ton ko parce que kon den wolde do ko e pulal be andino battinde
Alpha Condé non ba yo ali be kambe député be mako ben o tappani be tabalo inni be be immo be yaabe gollo ya parce que be jodi do wiete do tola ino wadde golle de tawata kambe ko be woni wadde ko ngala yaltitude donc mo kala ma be immi yehi wowlo gol hande kadi pulal ka yoriri ton ba fisher non sabu teddu ngangal mi marani jang hajja bobo be ngu mako mi ala mo atakude do mi do marani mo teddu ngal fika la haray o merita ngal kono mi do jonni mo teddu ngal sabu sonna mako jang hajja bobo kono non be wi o fewti mudum o yewti don o inni wonde ma leydi din no butti prosperity hebike si leydi din no buttu no prosperity si no wodu no hewtano wa carburant beete dum ko go dimmel mun si tayi prosperity ino wodi be inni ko buttu on dum be fala si yimbe ben fuddo yide jangon ko honno tawiri fewndo do ni kambe be yoba ka taw ay salaire ji mabbe din kambe prime ji mabbe din kambe inna ben ko be député aw si hakila la said si sede ala hakilino nyaa ko yimbe be yehi do ni so yimbe wadi publication men ko arrivé paye be yehiri bembe be inni do ko député wobbe mabbe ko jettube carburant ka jifaaji mudum karbi mbudi ka jifaaji mudum karbiri fi ma ko ya fuuta be no wa yaade ton ukkay hakileji mede wonde ma kambe be mari jawle defali nyami defaye ton caractère non ko panique wingi be wonde mudungi woni ko yimmini be ton kono non joni population on haani wadugol wotaw tudam be noppi sakko be lowa ton kabe woli o ande be yahay be famina non tout va bien si tout allait bien yobe geru tumbe hendo taw kambe mbudi mabbe ni yobe yobi jannobe ben yobe geru be wallito citoyen be ben hara gere wadali donc terlen non hara yande ko be yalta ni kon ko cede on wonde ma butta hakunde ji mabbe cede on kadi ko wonde yewde do ko battinen wadi batte mabbe hande kadi be mini be fiyo be yawbe golle golle de be woni wadde den non ande na golle moje parce que de hande taw yowtin wono fi alaji ba Ousmane do ko be nodduno wonnobe ka diaspora be inni be yo immo ya lagine ton be wakilo golle leydi di dun no baye bonnitani be hande kadi kon no be wadi ko yawgol Fouta yido ya kadi e mawbe ben ton wi ya ben do mawbe noddu alaji sellu jeje alaji sellu jodo do kanyun Alpha Condé mo jintine dun ko go dimmel mudum kadi ko wiugol be wonde ma kambe mission mabbe on be gaynimo kala fala do o leydi mun develop yuti ba Alpha Condé lamu be hala kabe wolo eten kon ko wiugol wo gerto gal jokkata jogo yowo acca unowo donc du woni hala mabbe wonde mota goddo tewto alaji sellu ala kalamu be acca don kanyun Alpha won don kalam Alpha laylam Alpha fewndo do ni no jodi do sey ko toure kono lama kay hore makko sakko lamo goddo cede on non o watti jonnude sariya ji watti jonnude instruction ji yamira kanyum be winne ben ko minister be makko bayno mo jonnal be mudi be watti mo lundade be acci wadde ko watta ko ko du wadde si ko député be wona imminente yow golla e hore minister be ngandi o wino do taw deja kala on taw do wata wadde golle de yo démissionu ko hawrinde be mari ton de dengan di dun noy kander be ngureji mere sa woni jongalle je moytata dépenses bibbe ma teddindama be nguma nanan tama kawtal ma na wattan dai lay mar ko non Alpha Condé woni fewndoni wala fus bayno wala goddum mo dabude non joni piji di o wada dun don ko tobbere di merde ba sen wi do fiti e mede ndo ngala mo jutinde tobbere tammere nen ko koko tawata on yi be wadi mesure ji woko fi covid kalkila non do moja ka chronologie andi to ngari me wolni non taw goddum ado examen jidi me ni on carburant ko be habbi yo beede ko a examen jidi wala din non kadi examen ji kon be wadi do calendrier be renversi mo be fuddori jandu be be sakitori fay ben ko paske be yehi ha be dari be tayi ko mabe beede carburant jon non ko be wogguti na carburant beede de ngandi e wadi no do a video en wowli bano bari ko wadi kon mi sonki do moja joni non dum do feji kibe duano beidu de carburant on ado president angolais on arte parce que no bako on no lannirno terlen katawno luma honno examen d'entrée wa breve on fewno katawno fecci hakunde ko dombe duano beidu de carburant terlen misiki terlen lo 27 28 ni carburant duano beidede kono baymo andi o president angolais jonno du arte o fala ka gere wadu yeso on don ko dum wadi si be repousini ko ko yidon do sina dum examen d'entrée en septembre wada tano carburant beedak dum do ngalla wadi malheureusement men hebi gonga onon tigi o yi on andi ko me woni wolande do ko me de humpiti
aw ko hon dum non be wadi ni o do e den nyallal gotal ngal be wadi taw on mesure non on mesure don non andi tommo be wi joni couvre feu on ko wi 22h daron non paradoxe mo be ne wadde vaccin ala on mesure ko be ni do mesure de distanciation sociale nawnaare den de ala subude ko bimbinde wadirta ko nyallol mako kikide kono be wadi 22h on ko hulugol mabbe bay tumbe andi en wi'i manifestation jidin ko jemma di wadirta be fuddo ro don taw be bloka kala ko ni activity ko memmin den kikide be wattora don kanyun kadi on dum fi hurgugol jamma on wata manifestation ji nyallol madin hay fi majjo tawole o yi fewno do ni ko be ne yaltude be inna nawnaare den de fuddi ke jawde de fuddi ke dawde si sede ala kadi wiwden hakkilno nyaawa alfa ko maso bo gotel e piji didi o subo nawnaare den no lagine gibi innande ari mois de mars 2020 lagine buri joni hitande katay buri do hitande na fewno kaw tanjini do ni o sofi ranama o wulna nama woneta mo dabbude ko hurgira yimbe be jama weddito non o wada goddo si tawi ko gonga nawnaare den no wodi ko piji didi ko gotel e piji didi piun kala kadi no mari piji didi ko suwatti jaben wonde ma nawna den inde lagini lekki adde jama on vaccine si lekki ala arde wakita jama on be da bangurna mabbe na a lekki ala confinement on nafay confina pe yon o fop ide ngandi non kon dun jokki confinogol si nama confinement min jidin di darnet ministere jidin di ferme makiti jidin ferme atelier jidin ferme jama wona kamudum be jonna be mbudi ka be nyama donc en ala wadde do confinement partiel ko jama ko nieni be ni sa jetti a wadi kol ka banduma ka lebi woni si da podir de kol on doydoy musen di nebay kono sa wipitinde wotere ko musta ko musa e landa do donc e wawata do plus d'une année han jori nawna de wolé de fimu ngina vaccination ngina confinement dum gasata o supoto wonde ma nawna de de lagine ko jetta kadi mesure ji holludi nawna de no lagine a savoir vaccin ji adde yimbe be ngarana kadi ko bone wiide do gidaale gidaale ko yeeyugol be wada kadi payon fo confinement be darna activité ji fo nayota wobbe no darna na wobbe no nabanede et puis de misal e alati no wetude tenen no gasan wi media ji no yewta kanko tigi Albert Damantan o inni wo wodi nangabe e boîte de nuiji e makiji pour votre information ben nangabe don ko e boîte wobe ben nanga boîte wondo takko ga Musa Dadis Camara telle lamba nyiri ndin don ay be ali be nangi be don soirée wonno do wadde on ko wobe tawno be RPG tigi tawno yon soirée malheureusement nanga no ben don fop naba ka commissariat on koza ko wimi e jiwbe ko buri ko goto kala e mabbe ko itina no de nyande fi yo hetto ko 500,000 jusque là ça va parce que ko sari awi ay no wada jama on ben don kanyun ala respect dem kono ko on to buri musude ka ka tawi don koza ka be adda don ko biddo bafo e wonno pour votre information sta yon andana son ari don non tigi kadi koza ka kon commissaire on wada don makiru no don boat no don wondo e fijude fala do yo verifia fe on do ni ko bimbi are ha don dara don commissaire a wondo koza on no lando don ko mboni chef on dum ado on commissaire a wondo no be yetton ko camara ko biddo bafoyno so nati kadi der don o yi be wadi don bar american yon non Albert Damantan no yalta do yima e hore yimbe wondema kala violu do sari a on ko nangete do wadeni tebe on do yide do bo porebe sina jogi do makin wo haray no jogi boatum may no jogi motelon kun tawata ko kanyum sponsorise donc ay moment donné onon artiste be opere dum ay opérateur culturel be famé goddum ando nafi parce que on yimuno do morsoji fe ondo be fa non be ni chanté pour la paix instinct killer en e be en kon no sapete balio zarem be fop ari yimi do singleton en morsoji wada be ni c'est pour la paix c'est pour la paix be divisé be ontum hande do non no rewtude hore fo kabe fermi on do ni fe on do ni boîte ji mum e cinéma ji mum e salle de spectacle ji mum dum kambe be operude kambe be wadude ko be fala ko boîte ji be jogi din
ara yoba motel jinin ara yoba nata consomma fija jonnu be yaltinde non imagine ki do be inna nawnar de no wodi be inna koy bloqué koy leydin din ferme koy dun do wadi wota yimbe yalto ren c'est des people puisque non ko people yalta do andine jama be be on don yide no mayde ka hopito jido kambe woni be war na nawnar ne de woni warde be on do yide do fo mi salaki kala wadu yo kadi o video wota jettu partigo acha partigo mi wi ali nawnar den ala lagine inde wodi no woni non inde wodi hore winder den fo kono fe on do sino wodi variant won do warde yimbe ben ko variant wiete don alpha conde na de variant alpha e delta e beta ko variant wiete don alpha conde ko woni warde yimbe be lagine fe on do no wodi non ko hulbini buri covid ko koko be inata poche vide e ventre vide e tete vide ko di do tati na de covid don ko di do tati woni warde yimbe ay non di continue ta warde yimbe tum no mi wiri non alpha conde a suboto leydi din di fo ni confiné min gi din di wonda e gollerde fe on do ni bokke di fermé jama on fop jodo wona ka suudu mum jonnaabe ko be nyaama pandan de semaine don haray men jabi illa ko wona don si maashi maketi madina on nouditi taxi ji yimbe no jawde der ton jodo no jodo raw a wata wiide yimbe be fermé 22h ha 4h di matin goddo jabana maado don ko ya subo si tayinde ala ton akita jama on fop be golla dun non ko ya famu dun don onta toppere tammere den justement ko fi ko ko carburant be daado iden ande yewti no fi dun non bonde ma carburant be dete ko ko be hawjiri ko on wadi se be diri carburant on e de lendire do e mardi on lendi on de no wetu de mar, no, mardi no wedde mercredi ko paske be fala no ka yo wadire e vendredi rende no be berno non haran yalta yewten do jama on konu no me mari ko me yewta on e fi kon ko carburant be da do ko e wolni no wonde ma syndicat on ko korompi be be noddino Ousmane hore ya en yewti dugo lema be dun don on hala kan en ala yetti ta de mak par contre konu wadi si tayi deja mesure ji be wiidi be ni ko maintenir le prix des tronçons le prix du transport na e fusi na yawre ko do woni ko mi fala yon watta yila e mo modja do carburant on hari prix mudum on fewndo tawno ko 9000 hari tronçon jidin ko 1250 ando non fewndo ka fewndi den do ko niveau mondial ko kaypira woni ko beedi goddo salaki dun non de sendari ya en na ngare rekeli ba o fewndo ni ko out 2021 wonne sen yiltiti ke do out 2020 carburant on ibi ontuma hebi do o beedori 32% dun don c'est indiscutable konto woni problème yi meedi ni ko nokkeli didi fondo carburant on tawno hino duano tipade fondo tipino hatel len $35 30 voire même 20 et quelques kambe be tipinano carburant on tuma be continino jawgol don heba intérêt ji mabbe ko don be hebi ko be financeri di campagne ji ko don be hebi ko be financera di election ji be nyamire no wabono be jodo ri hande watogo carburant on beedi ketum kambe be beedi premier problème an onno deuxième problème be wi ka communiquer be wondema on maintient le prix du transport si on maintient le prix du transport ko français on mieux ne gentade ko 1250 wonno prix officiel donc si na moy maintenir ko 1250 ko be fandi wi gol yo carburant on yo maintenir ka woni don a réalité ko augmentation be wadi on augmentation non ko ka wonno don be hocci be cikiti no ko ngoto si be ni ko 1500 c'est que carburant on transport on beedike ko 22% woni ko beedori de 1250 si be wi ko 1500 be beedi kambe ka transport sauf que kon ko beeda don réalité terrain on déjà beedi non parce que ari kewdi ala kon mi fala en famo don ko rapide ende yewtere don population on yo demerdo no be falira o be warruto Ousmane hore ay e fere bori donzo en ko honnum be wadi jenti to don non modja do mi defi abe non kambe kadi ko fenande mi woli bay be yidi rencontre mabbe on fere bori donzo taw ko koni a transport woni do yi a camion jeno jinda konakri ton citerne jaran windi e majje koni a transport ma transkonia hidon anditi nyande go
Oya hono Amadou Damaro adu election ji ding o yawno yido e transporteur be terlen dabon bari ndi o bari ndi o inni wo koni aka be nahulo be gere kala fara do gere yo dabbitu be nahulo o gere aka park mabbe wimino yew yewti ne yewtere ko ben gadi o fandino aw ko be do non immi yehi wi ino yehi negocier gol e Albert Damantan fi yo carburant on fi de problème ji ko transporteur be mari ko dinon problème ji ko no be yebe holloyto ko fi barrage fi lawi ka kani e fi couper de route ko dum be yewtoyto be yewtali fi yo panier de la ménagerie duito fi yo carburant yo duito be yewto yali fi dun non deja hay lawi din kanyun kadi be yewtirali fi majji wa yogol awa yo chauffeur be yo be ndaru no be wallira nado ko poto potore no wadi ko be wi ko yo jette digine ara auto jeden de wawa yade on route bombe do ko dum be yewtoyto bay be yewti dun non alfa ko on dun jabibe jabide kanyum Ousmane Oreya ko wondema dun non ala ko way wadde fi mus be mari goddum go ko be hollatamo o reglay Ousmane Oreya ko on dun no wimo wi awa kanko ko fala joni ko be wadambe ko be nyawlube autoje kambe transporteur be alfa ko de jabi ella wo ala dun non auto de be fala o be nyaw o nyawlaybe kono a condition yo be addu garantie jonno ono chauffeur be jodi be don habbi yo be yobbe négocier ko nafaton ande ko problème djima be be négocier ton tanko déjà ta hore ya be jonni mo mbudi o hendi ke mbudi juude mabbe ko du wadi si on yi intervention djidi o wadi din fo bayo wala ma fi prix carburant be ni wo kambe ko be sensibiliser obe kambe na kambe importata carburant donc du woni on problème donc c'est pas leur problème donnon on transporteur ben andon non ko be do wi do ngi do hikini yeso fere bori Donzo taw don kaka union woni taw don ko patronat si carburant sino fale ayete 100000 kambe ko sitane je be woni dogi den sitane je be ndoto kambe toujours carburant be hajak andon non fere bori Donzo e Albert Damantan e golli dino taw parce que Albert Damantan ko transporteur jo kanko kadi imo tawa on dum mama be corporation mo be wadi kambe transconia don ko auto je busbe mari park waterlen 90 a 110 camion kanko Albert Damantan ko actionnaire der mo en plus yo be hebu auto je wonde boke wonde be dogande benje den be mari kadi citerne andon non kanyun kadi fere bore Donzo e Albert Damantan e kanyun o ya honno bafoy ko kambe koni akabe nyala fous je n'ai aucun problème minge koni akabe parce que no mi wiri non le idin fo no mari mo ubere mari bombe ko no bay tun ko be do woni soutenude mo kanko Damaro ko kambe on woni guerre de feon do ni jogito lamu ngo harango yalta li juude mabbe ande a realité ko hondum be bi be famotiri entre mabbe be jonni mbudi be jonnotobe yo transporteur giru no guerre do ande do non an mo taxi ma yandu ko ndu ngabbi ma ko ndu be bi ko yalte de balle do on pire ko pirete ko gere to nga population o ya nantu ndira hakunde ji munu kambe c'est pas leur problème njulabe ben kanyun kadi be watta e wadde kadi patrouille de balle do be ara kama kiti ji kala on waddo prix si tayna prix mo be fala on be jetta be fermement boutique on ma be tonira jama on be waddi ndira be inna ko njulabe ben donc par conséquent ko fulbe be woni sartinde leydi ni jonnon ko ndu hanu don famu gollo e wi no video meden on o hewtata e 30 minutes do non joni woni do 33 minutes gibi fuddi dem e raddino to woni nyoggino ne kala on ando do da jogi auto wal nga wonda e doginde woni ko camion woni ko taxi woni ko caru woni ko jogi dawo wondo e wadde transport garu auto wal madanga sa gara le auto wal madanga kala ko bonna e magal a wullirta goddo si an o chauffeur yo tawdo ko a goto ka auto alma taxi a jawni passager be tato ma nayo ma njo a yehi sa inni be do tippi do a piri da e mabbe parce que ko be wi kambe ko 1500 innu do le womo darani da wo wi da yo yobe 2000 ronko ma yobu dare ma mari gonga parce que ko kambe wi be bengi be lami yetti fixe prix ji dinga 1500 yo jama on gerdo ton yo debru yo ton no wadi o e pulal be inni ko maydo darante wordon yo ndara ngore mako
lagine de ngandi na chango jogi de ngol tawata bato ya haymo mi wawli dum mi wawlti ke mi fillo na train jogi de mo tawata kon train jettata container ji madi madina do ma ka por na do ya di interior ko camion wal jettata dum do nada transporta kala kanamata yo non onon jula ben e onon commerçant onon dum a chauffeur be ben si on anda valeur modon on mi andina on modon mi andintina on si on gari otoje modon de do balde tati balde nay oto al nato yali kapor fudoro den non daw container ji yehi mobondirani be kander por der do tawi batoje imidi ari dembe ala hay place ka be tipina o balde tati balde nay haray nando diram don andi non e wiwono do wonde may de waybi jude be jama on wobbe fuddi yaltude wiyana ko gasata ande do ngandi dum si tay ko gasata ko mi woni wolande do kon kanyun kadi ko ko gasata few on sikay non gasata paske ka hakille be woni en hendorade kon be woni en hendorade ka hakille kibe andi jama on ko tampu be ko yar ko be yalti wo be nyamoy ko si be yalti wure mabbe fata ko do non be woni en hendorde paske hibe warirde en petit feu nane mi jonni en example minni si da jetti call ida wadi ka wano par exemple wi en bandage ida wadi ka jungo ma lebi no ton sa itti wi doy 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 musay kono sa wi piti de wotere musay ndi ko wotere no ne wadde butta few kono si habiti ko doy doy itirta lebo e wonko e tonko kala bori ku musay ko en gero do gayni de mabbe do fi sa few parce que kono weli me ko ko alfa wadi do fi kala no metti mi ko tawi ko mi hebi gonga koko tawata kon o ari net kamen ebuno lon kamen habino mo yo waddo inu gongolo be dey o ndara e kanko intere mako on ndara nda de population no wadi o si jama si no fala e nyamu si no fala o ta nyamu se pas son problème kanko ko jullere mako ne ngone sécurité enen kadi non en hollay dans un état normal ko population on employé ministre be employé président be employé jimbe armée kambe woni be fagude kambe woni be yobande ko woni o sa jetti non goddo golle ko ko faala ko ngo watta na ko faala ko piske non ko ko be faala ko be woni wadde be jetti be beedi 2000 do ko tawata gibi mi mandi hore am sikali hal hande mi anditi ka 2000 fo be da gibi carburant fo da wiyade no beede 2000 francs wo pende wote no beede hal mi manta ki dun no ko mi mandi ko 1000 francs 1500 ko hakunde renen no kono 2000 sinara de on andinti na la den hitande don ka tawata 2000 fop watta ma de wotere har mi andi tali non non c'est que cette fois-ci yawre den c'est de trop yaw ha hewti nokko kondo non joni hanu do wadugol an o mo taxi taw yo andaro de lan fewndo do ma andaro e lan après ma hedo to otio an garu taxi wal ma dangal ko be non esuinir de do ko wondema baraji yini yo ite ko wonde ma son ari e barrage yobin don wo sale c'est de la poudre aux yeux hibe andi ko yo comprimer ne yo mabbe tun kambe ko dun don be andi guiné njon on est très facile à manipuler manipulation on non ko honno mi do yado 2000 ay ronker nen ko 3 9000 10000 11000 ko 2000 francs 3000 wobbe windi do 3000 honno kon woni on 3000 do Prix on hari ko 9000 en hari 11000 ko 2000 francs ara be di don accion akke de sina am fay ka hari ko du woni hari be da no ma 3000 mi famal mo jam 3000 mo wadon bref an o mo taxi yawrende be fondi wadu gongol an o mo camion yawrende be fondi wadu gongol ko andu ande itude kan do ande tude ko be woni wiide on do barrage yo ite wota on yobu so ngaru yo ngewto yi on barrage kaidi mon timmi kaidi mon timma kono woni hawju be ben kono fokkiti on wono ita ka won don ton noddon kambe kabe wi on ton son noddo be be arabe intervena be intervenata kambe ko hundum be hadon jini ko yo fi carburant on yo jabe wonde ma be dama fejje ko dun don fewndo ni hay wi don be fewndo ni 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 yo ponji din awto be awto be yaw yon di awtati so wi be fewndo do ni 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 yo yimbe ben hay bortote ni jibe bortoto fondo do paske be fala yo comprimer ne yo ne made yo ne mode ko dun non be fala ando non mi wolay dum mi wolito yo jugol ko hore goddo si ko hore ma a yagga won guinéen yaggi yagginama
ande hande kadi ko be woni wadde on dum do c'est juste une semaine deux semaines au maximum ara baraji din fo warti ando non be yawbe inni négocier inde modon Ousmane Hore ya jonnama mboudi mi yedi kon kadi kon Ousmane Hore ya yewti de mabbe ko wonde may be nyawlube otoje den non otoje alfa kon de wi nyawlaybe de kon a condition yobe addu garantie fawno do ko otoje hato jindon ka ko ngurnda mojjan hato jindon den otoje don ko honno ko yon tekkude rondo don de nabonde kadi e lawi honde in garantie di wondon nande don inde woli fim ko tere ji modum e kaydi ji modum addo ton jonno yombe den non otoje yaw ya ko ronku don yoboyde wobe hendo be jatta kaydi ji modum be jatta kon ko be nyawluno penadon kadi kaso yore dun donc ande Ousmane Hore ya ko intérêt ji mabbe be yehi regal golton na intérêt ji modon ko corrompu be ne deja kanko jonna mambudi fere bori donzo ko intérêt ji mabbe be yehi regal golton intérêt hombe taw Albert Daman tan taw don ko kambe golli dayno Transconia e o taw do on ko no no bafoy taw don ko musi do mabbe donc lamu ngobe inni ngon kambe be sécurisé de ko dum tawti kadi mi yeti kon ko chauffeur be citerne ko flotte citerne be jogi citerne non ngi do andi ko no kambe be ndorto carburant kambe deja ko carburant be transporter e ala nade do detail ji kon no chauffeur be go sifonir ta carburant e citerne jeden ton fi kala ray plon no wada sele no wada no be wujjer ta carburant ton no yala yawde no parce que na yemem min dim problème ji didi donc litre on ko no jayri wo deja kambe buri be mojirande parce que on carburant mo be woni sifonude non si be yeyi mo kambe ko mbudi woni be wonande donc kambe ça le dérange pas famé mojji andon ina ko mapini kumba mapini kumanda si tayi onon joni yeggiten joni au transporteur be yeggiten be joni si nama wa d'accord carburant on be dama ko no wata passi beede dum don yewti no yude na ko gasata joni yeggiten ben don a supposé kambe joni awa carburant on yobe accitu be don 1500 an o mo tawata on do ko yaho sodo ya carburant fi personnellement da ngal ya ha gollo ya sari ka station kon non da gerde de ankadi bay auto almangal ngal tawata yaldata ko na kri ankadi are ko ko inete barrage ji tama ankadi ko dun do wadirta si tawi sa aroi ka pompe be duitande e duitantama donc fami moje anden mi yi wobbe no inna do yo carburant si fala wadete no 15 mi wadete no 20 just man ko dum be fala nande c'est une erreur yaltugol wada si fa on communication oui a parce que carburant on ko en fop consommateur mo yo wadé donc dum be fala nande justement parce que ko andir ton taw don non c'est une mauvaise communication ko amar do fere on e wolde don on mo taw non ala fere kanyon kanko so nani da wola don ko non mo wiyata na ko wiyata c'est parce que angida mari ko dum wonda wadirde dum o agnete alors que non an hari ko sikku non da a djuppay woni gagno ma da on loyru alors que a djuppita to woni antigi c'est une très mauvaise communication c'est les kangala si tawi on yaltata revendikon yo artu ka wonno don on jabali darta go yobgol mauvaise facture mauvaise gouvernance o taw yaltu encourage on wi on yo be wadou 15 millions be wadou 20 millions be wadou 50 millions c'est pas une bonne communication on non sele mo feu wota fale teu nada on nada on e bentagol benja wota monana gol bonno be nada on haju porom be bonnali wobbe no dum tawbe ko be victime be handa fu swimo plutôt que yon déplace au débat on arken ka wonno den non ka débat kon won débat on alpha konde hino fondi o wujjay lamu ngu tawata o e halorta ça c'est en fait mo tawata en acciata deuxièmement en bidji mo haka tawata hande kadi o yi habe lanni ri mbodi solution ma heddino don ko be beydudi taxi ji ko be yanam be ro be yanam be do be da carburant taw njabu non dum do wada kala an jogi do auto wal mi répéta don parce que ko dum do woni tigi tigi objectif principal hande hiru golando ko tumbere jemani kame ngasa do reni gite ande ha on toyde wali fe on doni kum do wado kadi dawde jango ko sel jabi yah gol golle kono kabi andi don si en deggi tum fe on do ni en akki dum do feji ko be bi kon kadi ko ko duudi ko ko tawata kanyum kadi mi faltaake on wowlande do taw jabe famon
ka weti do garo to alma dangal an o taxi man jodo parce que si a yalti piro ngon ko awoni ngoy rondade ko hore ma kadi wattoite si a yahu yi kadi sariya ko be inata ko am bonni sariya on parce que kambe be inni ko 1500 alors que non on 1500 gasata ayata sodo ya carburant ko buri e sattude yawna yimbe be ngadi embouteillage wodu di fewndo goddo habbo wonde ma yobina mo 1500 ça c'est impossible ko wadi si fuddorde yewterne wiwde carburant on ko niveau mondial fewndo beedi kono probleme on ko to woni ka tay don fewndo duitnobe duitali e ka tay kon kadi beydande mabbe den do be beedi ni woppunde wotere be duddi ni fewndo ka tawata hay ka fewndi do ni ni be wawi hettude mbudi mabbe ni kono bay tun kambe be andi kala ko wada e hore Guinéenne on fejjay ko an o Guinéenne jo jenti do lan do ma wondo la ndarde do yagginta be donkina be dun do kono non gerde ta non do garu otowal maada ngal ta memminga ko hebu ma wodo haraya andu ko awadi an o mo kamion on do kadi andu ko be wonma e suinerde do be inama barrage itete ko balde tati balde nay harabe wadi couper de route be ka lawi no wonir non kambe acciti be fi yo taw hara ko non tigi wi yo ta wadane men barrage si be inni on kadi on ari e barrage yer wodu di din tati on ari be inni on wota on itu yo andu ko don daroto don ko passage ben tigi sonko e tay modon tanke on yobali on yota don donc dun non c'est impossible parce que be yobali be ya be wata wide ben be landota ko mbudi kawre lawol e inu goldo barrage ite c'est pas en naki ko be ne wide do barrage yitte no wayaka goddo wujjata ma goddum yida e dimmoji on wujjudo on innama kanyun no wawi jeejude wujjudo on fiyo arte kono ko ya jonnumo mbudi fiyo ya o jeejanama ko du woni a yahay woni sodita ko jeeyda ko ko du woni wadde do Guinéenne jom fawndo ko arnaque pure et simple im barrage ko di illégal be wonbe barrage ko be illégal ko be illégitime donc ko acte illégitime wona wadde de hore population si on acte iwi c'est pas un naki c'est pas en fait ce n'est rien de nouveau famen dum do moja donc haray mi do hadude do mi do tori Allah yo taw on nani yewterne mi répétande fi be arbe hewti do bebe hikin do yeso wiudo yehi négociani on o carburant ko hore mabbe be yeyi be négociani Ousmane hore ya jonno ya mambudi fi konko yeyton o yehi kadi o plaidi yo alpha nyawlo mo auto alpha inni nyawle me a condition yo be jonno be garanti tanko e on clam mako kala yutirbe baa mabbe be wadanay be non annon aw nyawli do gal auto wallo mo tawata on abida e woni fi ya waw yobude c'est pas lui n'est pas ton problème toi tu n'es pas son problème kanko Ousmane hore ya fere bori wondo yaltude wi'a do kadi men yewti o nonde chauffeur men yewti men jet men daari intérêt ji mabbe ni ko fenande nyabbande be daraali intérêt transporteur ji hay goto ko intérêt ji mabbe be daari ko entre copain copine derto ko hakkunde ji mabbe ko passe passe woni wadi derto donc faamu no joni an o citoyen jodo ko an donkinta ko an nyawndata dun do ko non no nyawndita dun do wota piw goddo wota sonkan goddo wota lancan goddo yettu otowal madangal gara surtout an o mo camion do andu si a gari otoje den do non camion herbe ben son nanto diri accu wiugol korung am bedung an be wonbe wiide gari do ko parce que be jogi menen mede nyawli yimbe ko koko wondo wiide do nyawli do woni on burtude sonjude pembe nyawli don hina ka planete mars be woni ko ka planete terre do be woni haysi be ala lagine ton kono be andi ko fewndi lagine ko ko ala duudi wo ko addu duudi wo kan ala fole si satti bidi hino otoje mabbe de ngaw hino de do gari wiya be hino do jettu njandi mala ni ngaw kon mi ala fewndo ni kam yaa hore dum do no acce fi alla nanto ndiren onon be wonbe e darude lando gare otoje modon den ha ittindire gore e yawre.